ittu hunduko ma min ko ɓiɗɗo am ko ɓiɗɗo am je vais assumer mi assume ay responsabilité am woni ronku ko on bajjo mi suti ɓiɗɗo hande comment est ce que si mi assimali responsabilité makko on kon no mo wonata hande joni si o boni ɗo ni joni o yalti ka yaasi mo wadde piiji ɗin jeenayi sappo ko innata kadi mi assimari responsabilité am o miɗo bungini mo miɗo waɗande mo piiji ɗin jeenayi sappo hara ɗa waali ɗo et pourtant fos manquira on ɗo woni an woni kanko fos manquira on kala ko landiɗo lalla wadde donc ma wona laawol ngol mi faalangol comment est ce que ayo non c'est dégueulasse. Iji Mahamirun ki konto wonda. Go maki tabi. Konto wadi. Ya sudu iba fiu nane mina ni babe ngana hala telefon be immini sori fi ma woy be dabbe te sori be woyi alim fi Allah sudu tabe nange be créer problème ha me famu Fi ka ma on ben su fi ka an dum do ma dabbe te fanno ya sudu kenen ha me famu dara be nangali mabbe so jamani ni bay babe ngana mona ni si be nangi mabbe watte piji di Allah hidayar laki fi Allah haysku mi dara ne kaya ha non de haysku ko gambe ya ha kama nam mari gorejo wonɗo kipe ɗo yaha ka makko wona to fi Allah anani fi Allah salaka ko waɗuma jo ɗuman no waɗu lettrega numéro am a faami mi confirme yi on passe mi nodde gore jango yaka makko mi jonti numéro makko te jaɓum ta ɗuman no ɗon ɗo yaha ɓe nangamaɗo ɓe ɗaɓɓutude maggoy ko ɗum mi ɗaɓɓitima hammiro ella lan fami tinket yow kam mom fami ande kadi ya taka su taw ko ko ya suudu nun yiwa ka quartier de mi wadde recherche ma ya taka su ko mom fami ma na ella tawlu ina ngatala wadu retre ka numéro am ya pat nanga fi madina to ko wadi me golla de wallahi okay di ko no fermani so wallahi be no gano do chango ne no jamo so jamo perdi budi boyi ko jano wallahi ko tan no jettana ko der boutique makko ton 1 milliard e ɗin o ronkidi youtube fes wallahi ona di juuɗe koy o hettali few menen kadi patron am min jettanno ɗo fayda ko yata 800 millions daari goɗɗo boutique tay muɗɗino nder ton wallahi ɓe arɗo nde ñande ɓe wolnade goto ɓe arde ko soori ari ɗo camion ji wallahi ɓe débarki ton ala piiji ko ɓe ƴettani ɓe ƴetti piiji mbeɗe fof satti ha fewi min ni ka nam ko oya naɗa eɓude kalis oya kalis nam oya bamba waɗi balɗe nayi mi yaade balɗe nayi hande mi toɓɓani mo wittero min nodde mo téléphone wara no ɗan wonde o décoro salanamo arde mi ɗandike fimakko ko quartier ga ha mi ronki kono an kadi ko kiosor ko jotto ɗon ɗa ko ɓenta ɗon mbaala teere mi yeeyi ɗo mi ɗandike fima ɓenni wo a raali ton hecciyaki mi yalto nde ɗo baɗe mi ɗaɓɓitimo mi yaani mo few ko on ton woni babe min tigi mi anda on ɗo ni par ce que ɗo ɗo andi fi ko juɓɓoɗo modiriki kadi basi fala joɗodiri kono ala min komi yewtani o babe min mi yewti o ɗo innimo marɗo e tampuɗo guerɗa innimo jetto jumɓeta ko ɗo ni fayi makko no mari kadi fayi makko kadi yiɗama no woni sa min mani hoorema ɗo probléme ɗo yanta e ma yewtimo hamiruki ala komin conseil ale men yo muñño yo accu yo tertu kono tigti mi ronko famodire makko sikki ɗum ɗe nini anda so ala probléme kanko e famille makko famille on jiwo mais haɗi portal mo plainte ɗo balɗe haɗi portal mo plainte ala komi yewtali kalisina yo torto on dio
kalisina mi yewtike mo ha mi ronki yo tertoɗi jo misike portale mo min ni bama daru pijma ɗi daru hande ko wonɗa ɗo hande fuu sa ala koyne sa heɓi probléme hoore o ala dar mais o jam dal yewtimo mi on nanana Allah ɓe nangimo ɗo no ɓe déposimo sirete ɓe déposimo sirete ɓenne ma mais naɓa avocat est ce que ko moƴƴugo kalisina bama ko falanala wallahi billahi sa yimo innu mi nandike ma fima dan la fala mo yi anani eyo jarama mi darde ka julide fana yewi nani jarama Madina quoi on timmi tay wonde musde lam vrai wa wali adi kono way ayo no ga agra jono bilang mi anda sa jetan dala non ko santi woni no re ado fi jango ko parce que jango mamba kilo ga okay mo do no Ouais, ça va, Masouda. Alhamdulillah. On tande al Madina quoi. Vraiment. En fait, ça vous on dit quoi. Zimeni ikati base ma final là. Arem fini. Ka ma confendo ma pin la mo parce que hande mama ko be portani la plainte be alti recherche. Oh non. Mama ko be portani la plainte be alti recherche. Jonno wata ya be ka la plainte. Portani la plainte wallahi. Sino tutu no joyno la mawdo har no tutu no joyno lam billahi wallahi ta'ala mimi ani ba dundo foko na bitani hore ma dundo kala bitani hore ma min ala ko mi hala innuma marko e tanko do gerta si dara mo yiduma hono tigide stawni ma ko be et ne sont pas d'accord kambe be ida terto o ponni ma ko le ko andiko antida andina fi anda hadida bulo na de da tina ndore ma no butama adi kan do binata goddo ko satti stawni ko tampuda o ko tampuda do ka goddo ala problem ala hore ma inna alhamdulillah rabbil alamin mais ko ndado ni hande ben sinabi ma billahi wallahi ta'ala ni parce que ala taw si yaltino ma do fadi ni ma ala no minima mimi alima do goddo stawni ko yiduma o tawi mo ko yida bu buruma mo terton tigi na ngay ngumo no ma hadira de ko min la sutno ko ngardi no mais ajabata ayoti de ko undo kan de hore ma parce que na mene wata yaltina ma do hande buro ma si buro ma do ni ma mawdo ko Allah bata ma soki na do goddo parce que soki ma goddo wata yartinde ma goddo ko so asu so kay goddo to ko mo belanto ma saya so wanya min do dige kasto binayi do ko fala wonde kam on do anda ala kaso ni de mais ko won ko anda tandam suudo do ko are mi alta sa suudi ke do jodere be be na bay don pe no be anda ta mi yalta ta quoi yalta no ta mi nandi no nandi no tasma batam sakku jondo so jila nyaani no ma di pini ata no nande wadu berne do jube na bay don on ti dandi on ti no mi pigi mo fi andi biro na unta oti no kipigi pigi to on ti di afeti quoi anadu no fu ma bi ma anga programme be do ngore do jomba o wade dum do jaban fo ya ande tajeni ande joni fi wol go fi jombol katunu yare mingi ko dum marno ngem programme andi ko kadi ina tano falama inna fala kam c'est vilain jungula ni la mata jungula ni ata sagole an ko no mi wata refulir ma no kani ko on ma sonja evitu fertula pas problème ella ba joni ko do fewdi taw kateno jere ndo taw fala wonu kam mon do ko ay ultina sam ma felle mon gato ko mon felle mawdo mi yaw nget kono mi ala tenanandi bala taw fenande fala mi menande problème do ko no sonti ni do jonga wonta do kadi wona ala quoi ino ko alfa la mi mina ma problème fala la mi menande quoi no that's que me wada ma take sufiane ba that's luango la mimi wali kunda ko wadi luango la no ngar biol la kwa hey mbabe ake awambe na nifero ba kanta papa na fema taki alo mbabe ake Allah kile masibu ya